Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On jii ɗo ne winda ɗiɗi wadde horɓe hande ɓe ko jango won ɗiɗi mabɓe ɗiɗi nani wadde horɓe hande ɓe jango woni ɗiɗi moɗon onon ko darɗe jeego mbaɗaton ɗiɗi salmine ɗiɗi salmine ɗiɗi salmine hawra calminali tati kala darnde fatiha lawol gotol inna a'tainaka al-kawthar laabi sappo nani onon ɓe ganduɗa hornoɓe hande ɓe on keɓi goo jango won ɗiɗi moɗon wadde jamma hande oɗon juula darɗe jeegom ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina hawra calminali tati kala hen darnde mbaɗa hen fatiha lawol gotol inna a'tainaka al-kawthar laabi sappo gasi ni foti ɗum noon ko wonande horɓe hande ɓe enen jogori waɗoyde jango won ɗiɗi mabɓe onon jeegal alluwal onon horɓe hande ɓe jeyɗo ɓeeto non ɓe ganduɗa ko jango jogori horde keɓa goo jango so yoni onon jeygal ɗo alluwal paamiron non gila law onon dañɓe gooɓe so jango ari ƴetton ngal ɗo on paami ko moƴƴi onon hornoɓe hande ɓe onon tan jeeyi ngal ɗo kamɓe non horɓe jangoɓe so ɓe ngari jango ɓe tawa ɗo ngal ɗo ɓe ngara ɓe ñimtino on teskede ko onon gadiɓe